on calminama yeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV ha tengta yewta men gande men ɓaleɓe fina tawa gande ɗe tawɗen mamiraɓe men tawi mamu men wona mabɓe ruttiɓe e jomumen yo Allah yewmaɓe yaafoɓe harnaɓe aljanna won mawɓe heddiɓe nan ɗo ina gone nder aduna o eɗen ñaago Allah yo duusugo juut kono ɗen jetta sukaɓe jaɓɓe janggude gande ɗe cali majje on calminama salminago nde salminago teddugal eɗen joddiɗo e musidɗo men sehil men miñi men to banggue duuɓi khalifa men to banggue gandal hono Thierno GANNGUE mo ganduɗa wona koɗo e galle he wona goho wona ɗiɗi wona tati no yogay hono makko en o yettamo jarnama jetto joguiɗo fuɗɗima laaɗo haadi Thierno Ousmane ko adi fof calmina yeeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV. alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمه الله Thierno Abou min calmini on min calmini dendagal yeeɓiyankoɓe kala to ɓe mbawi wonde dow leydi amin calmina galle o kadi machallah e newade mabɓe kono kadi amin calmina dendagal ɓe ganduɗa hoorema kadi Allah namin wadde e batte golle amin ɓe duwono yoɓe gon e jaam kala saaha bisimillah noon Thierno GANNGUE mboɗo andi kam wuttima o ko jooɗo tabarakallah jarama yeddo e kaala ka so kaala mbaka ne yalti tan min mbiyata ɗum ko mawɗo Allah ji Saydou Tall mo Allah hokkuno gandal jogui nunɗal jogui gendiyankagal jogui pellital reyni leñol mum e diine mum e leydi mum e ɗemgal mum woni kaddogal hakkude Isayankoɓe e jeeyaɓe diine men l'islam ko addi foof yewta men yewtude a haali hen sifaji timle sa fof bandiraɓe nodda less ina namni to sifa timle ɗe joguiɗa hol sifa timle ɗe joguiɗa ɗe ganduɗa ko ɗen ɓurɗa hoolade so tawi a huccite ko tiiɗi alhamdulillahi rabbil alamin lawol gongol Thierno Abou nde wonno nde mi wima sifaji timgal min ɗi golliranmi ko sifaji tati sifa goto o ko ndiyam sifa goɗɗo o ko leydi sifa goɗɗo o ko kurus kono e dendagal ɗiɗo sifaji tati ɗi gollanmi ɓuranmi hen hutorade ko sifa mo ganduɗa hoorema woni toɓɓe leydi nde wonno nde toɓɓe leydi ko alhaali mo ganduɗa hoorema ko guila annabaɓe arno kono kadi taniraɓe meɗen kala ganduɗo pullo andira pullo toɓɓe nden noon toɓɓe ko ƴewgal woni timgal gandanɗa hoorema dendagal mon mbawɗo ɗum janggudo ngal ɗon gandal wawi ɗum andi ɗum kala mo toɓɓani kala ko wimo o firtotako eyyi neɗɗo so tawi andi gandal toɓɓe so toɓɓani neɗɗo kala ko wimo hen guila subaka ha nangue muta firtota ko abadan min noon takki ɓuurmi sawirde gollirde ngal ɗon gandal nde wonno nde ko fina tawa tigui rigui ko mbiyata ko fina tawa woni gandal toɓɓe tigui rigui saabu guila annabaɓe ha hande taniraɓe menen fulɓe kala ganduɗo pullo andira ɗum toɓɓe nden noon timgal ko ngal ɗon ɓuurmi yarude e ɗen ɗon tati kadi machallah banggue leydi ɓuuɗa yawde banggue leydi o ɓuranmi yarude kanƴi tati foof ko mine ɗum gollira kono banggue leydi o kala ko kalanmi hen neɗɗo firtotako eyyi kala ko kalanmi hen neɗɗo foof firtotako inchallah wonɓe ganduɗa ne mbiya sifa leydi aɗa wawi wawde gandal tawa leydi ɗi nokka ɗo laaɓani walla leydi nokku o ko bonnaɗo ko nandi hen an kala leydi ndi keɓɗa sa nokki aɗa wawi timde jiiya ko poɗɗa yiide ko kala leydi hay so tawi ko leydi woni nder damal galle ɗo sa addani kam ɗo joni joni mi tima mi yiyanma eyyi kala leydi ala hen leydi ndiɗo walla leydi ndiɗa saaha foof kadi minama wiya Thierno Abou manam timgal ko pecce tati timgal ko pecce tati sa yi neɗɗo ina ara e maɗa ko pecce tati taki addimo e maɗa woni goho woni jurnotoɗamo kanko ko wuuri ko ɓenni holno wayi oɗo saaha ni mo gan ɗiɗi oɗo saaha mo ganduɗa hoorema eɗen hen guura holɗum o wuurata holɗum woni caɗele makko e holɗum kadi woni ko ganduɗa hoorema amoni hen oɗo saaha tataɓo o noon woni caggal hande manam janggo e holɗum o fayi nadde e holɗum o fayi wurde so tawi ko ponɗon resde holno dewgal ngal fayi wade so tawi ko poɗɗo ɗannade holno ɗanngal ngal fayi wade so tawi ko poɗɗo hebde haalis te kadi amo ɗamini kono ronki yettade walla ɓandu makko saaha foof saaha o yiyata hen ko huuli o yiyata hen ko ganduɗa hoorema jiyaka hen ɗum ɗo taki ummade timgal koko dañi fayida yimɓeɓe cofni ɗum ha soofi kono timgal ala ko ɓuuri ɗum dañde fayida saabu hay so tawi a yeehi hôpital ma timno woni ma waɗe consultation so tawi a ummima hande ɓandu ma won ko ganduɗa hoorema ne arannonoma ne aranno e ɓandu maɗa ɓenni artani
joɗima ha oɗo saaha ne ara e ɓandu maɗa ko wayno rafiji e ko way noon il faut jaaha e ceerno o timanma timgal lamgal ngal ganduɗa so tawi a timi ɗum ma Allah waɗanma tawfeex jiiya kala ko woni e ɓandu he so tawi ka poɗɗo hebde jawdi ma andu so tawi a fota hebde jawdi ma andu kono kadi so tawi wonko toñɗa walla wonko woni e ɓandu maɗa ha gandanɗa hoorema ala fof ko natata jiiya ala fof ko natata keeɓa ala fof ko toppitoɗa keeɓa ɗum on saaha ma wawa haalinede holon sadaka mbatta ɗum ɗon wawa iwde e ɓandu ma wo illa ma a waɗane pelle woni lolle ɗe ganduɗa hoorema so tawi a waɗi ɗum dennagal ko woni e ɓandu ma e bonandeji e ɓandu harndu foof ma Allah ittu ɗum ha laaɓa ɗum taki timgal ina waɗi fayida te waɗat fayida ha aduna immoɗo koko watta fayida tan e dow ɓe ganduɗa hoorema ɓe gandi ɗum ha paari ɓe pewni alhaali o ɓe peewi kala koɓe mbatta ɓe pawa ɗum e kulol Allah kono kadi fawo e gandal e laaɓal reedu ceerno Ousmane nde watta saaha gona e timande neɗɗo mawɗo hoore walla mo ganduɗa ko kaɓɓaɗo ha tiiɗi walla ko gollaɗo ha tiiɗi mbaɗa no mbaɗanoɗa jeeya ni kanko sa timanimo donka yiide bel ɗum heɓta kon saaha eyyi ɗum ɗon ina wooda so tawi neɗɗo o mi timanimo te mi yiyanimo mi wiyatmo yo haɓɓit ko haɓɓunoko wo illa waɗa ko dokkumon o nema ɗum so tawi minen joddi waɗata ko dokkumon tan o sulmo yeeso makko so sulmima e yeeso makko gasi on saaha somi ƴeewima kala ko mbimon firtotako kala ko mbimon firtotako mi wima timgal ceerno Abou ko alhaali mo ganduɗa hoorema Allah nakam hen fecci saabu kala mo ganduɗa hoorema mi timanima ma artu te kadi ma waddami wobɓe mino jooɗo duuɓi 5 neɗɗo noddami wiyami ceerno noddami téléphone wiyami ceerno a meeɗi ƴewandemi duuɓi 5 caggal walla ceerno a meeɗi ƴewandemi duuɓi 3 caggal walla duuɓi 2 caggal joni noon mi arti komi jiɗ timanakam kadi wallahi mina heeɓa ɗum ɗon yimɓe hewɓe no nodditami sabune timgal yimɓe hewɓe kadi no noddami wiyami kaari e kaari waddi men pour timanami komi jiɗɗora timanami te somi timanimo dennagal ko mbimo woni firtotako no kaliranmo ni eno mbirimo ni timgal ngal no yaari ko noon alhaaliji makko gurdam makko foof noon wayata waɗi hen mo ganduɗa hoorema ko ɓoyani rek o wi kam ceerno i ande elle an ko enen kodde galle goto mimonen koddani mi andama meeɗa yidema kono ko gandal timni nde wonno nde so tawi mi timi leydi ndi mina toɓɓa dennagal ko woni neɗɗo he rawhanuji ɗi gandira kam ɗum tagi somi timani neɗɗo o sikkata minen ɗiɗo koddi tamin koddani tami anda sa ganduɗo mo a yimo timgal he haw o wimata ko noon koddi walla ka kalnaɗo haala makko o wi kam i ceerno ni o haaliri konngol ngol o wi kam i ceerno an elle eɗen koddi elle eɗen koddi ni o wi kam i ceerno an elle eɗen koddi min koddani mi anda sa ganduɗomo kono nde wonno ne ko timni ko mine ɗum laaɓa ko ɗum taki kalani moni ko laaɓi eyyi a jaama ceerno Ousmane Gangue a haali lolle ɗe a haali nangue a haali leydi a haali ndiyam sono jumani garten sifa joni a ƴeewani neɗɗo mbiɗa ko leydi ndi ɓurɗa wawde a ƴeewi leydi a yii ɓandu ndu no haaɗi kala ko memi bonat kala ko nehi mayat kala ko fodana iwat so tawi a huccini lowangal makko hol sifa lolde joguiɗa gam walludema on sifa eyyi on mo ganduɗa hoorema ɓandu ndu ina haaɗi go'o ko so tawi ko dabare waɗa e makko walla ko seydano nanguimo walla ko ɗemɗe goni e makko saabu ɗiɗo tati ɓuuri tampinde innam aade woni bani adama ɗiɗo tati ɓuuri mo tampinde woni ɗemgal walla jungo ko waɗi woni dabare walla seydane ko waɗi e joomum ɗiɗo tati noon so tawi rendi e ɓandu bani adama la budda ƴeewe waɗe timgal lamgal so tawi timgal waɗama ma ande ko woni hen e ɗiɗo tati so tawi andama e ɗiɗo tati moni hen foof ne jogui safara hoore muɗum moni hen foof ne jogui safara hoore muɗum so tawi ko dabare ne waɗi felgo gandanɗa hoorema so tawi mi hokkima ngo so tawi ko dabare gonno ɗon e balɗe 7 ma Allah umminma jaaha hajuji maɗa so tawi ko seydane kadi ma Allah umminma jaaha hajuji maɗa so tawi ko ɗemgal mom wirtota ko balɗe 3 mayi so tawi ɓandu ndu ina tedduno ma iw so tawi ɓandu ndu ina hewno caɗele ma Allah ittanma ɗum ha laaɓa kono kadi dennagal ko ganduɗa hoorema ko ɗum toppitonoɗa a yiyat Allah waɗanma hen nawiyaji jaaƴɗi ɗi ganduɗa hoorema an e hoorema a meeɗano sikkude ɗum ɗo ina wooda nden ɓandu haade ndu moƴƴani saabu ɓandu haade ko taki ɗum boni ala fof ko neɗɗo yahanta heeɓa ala fof ko neɗɗo dartata heeɓa kono kadi ala fof ko neɗɗo ɗaminto heeɓa ɗum ala fof kadi mo neɗɗo haaldata ha joomum waɗa koɓe kaldi ko ɗum noon fof ko kaɗam ɓandu watta ɗum hayso tawi a ari pour hokkude joomum neɗɗo
maarɗo joni joni namdoɗa mbiya i an kam hoto kaari o yima kaari yalti joni o yalti joni o yitoma taw ɗum noon fof ko ɓandu handu watta ɗum ɗum taki ɓandu handu moƴƴani dendagal mo ganduɗa hoorema ɓandu handu nani e maɗa aɗa foti ummade daroɗa e koyɗe maɗa ha tiiɗ nde Allah yaltinta ɗum e ɓandu maɗa saabu fehnani e ɓandu maɗa alhaaliji maɗa wona ko newoto te kadi fehnani e ɓandu jomum hayso tawi jomum koko dañno jawdi yiyat tan jawdi ni ina taaya joni tan ina yiyana taaya saaha foof maɓe habru mo wondono wonko boni e jawdi makko eyyi so tawi koko wuuri ɓe mbiyanmo wonko maayi hen so tawi wona jawdi wuurni kadi ñande foof maɓe mo habre no gandanɗa hoorema ina usto nden noon ɗum taki kala neɗɗo mo ganduɗa hoorema kaɗam ɓandu nani e maɗa ka poɗɗo darade e koyɗe maɗa jaaha e anduɓe ɓe guittanma ha laaɓa ɗum ɗon woni ko nafata bisimilla ma to bangguel lolle wooda mbiɗoma sifa lowal ngal baɗagal e less lekki walla baɗagal e leydi walla ndeɗa e haya ɓuuri moƴƴude goɗɗo wiye ala daade e dow wande walla daade étage ɓurata moƴƴude so tawi wiyama ko dow wande walla e dow jullare wonɓe caggal ɗe ɓe ngala baɗe ngala jullaji wadde mbawi wadde dow étage mabɓe walla wawa ɗum lomtade ko namdal eyyi no waɗi lolle ɗe ganduɗa jomum sona loto ɗum asat gaske wakane woyndu manam asat gaske gandanɗa hoorema yiyata ha tolno ɗum ɗo e ndunka muɗum ko toon lolle ɗe lotte no waɗi lolle ɗe ganduɗa hoorema jomum fawat kurkol andi kurkol kurkol yimɓe won fulɓe mbitoɓe wowru won fulɓe wiyoɓe wowru won wiyoɓe kurkol kurkol jomum fawata wowu e wowru tigui nden noon jomum ko wowru fawata on saaha daro to dow loto ɗum ha gayna ha fajja fuɗɗa tellade e less nema leydi woni hen gandanɗa hoorema no jomum darota ko e wowru asata less loto ɗum toon kono e dow lekki daroto loto ɗum kono nde wonno nde hande zaman o yimɓeɓe natti joɗade moni foof ina yalta te kadi tufdeji ɗi danaka ko étage uji tan ɗum ɗon fof a wawa ɗum wadde ɗum taki so tawi jomum ina hokke tan labante reedu so tawi wawi lotade dow étage na moƴƴi woni hen lolle saabu ɗeɗo lolle ɗe jiida so tawi komo ganduɗa hoorema cheydade tigui rigui woni e ɓandu he on no hokke ko ganduɗa hoorema daroto e wowru so tawi komo ganduɗa hoorema no ko ɓandu ndu haaɗi yaade e dabareji bonɗi ɗi ganduɗa hoorema ala foof ɗo yahani saabu won woɗoɓe so tawi ɓe mbaɗi gandal ngal haaɓe paari ɓe bonnat ɓe bonnat ta kala ceerno garɗo yiyata ɗum takade neɗɗo no wima mi yeehi e sernaɓe sappo sernaɓe nogas haydara mi yiyani saabu ɓen manam rawhanuji mabɓe fotɓe yiide alhaali o ɗum bonna itta e mabɓe ha laaɓi ɓen noon so tawi a addiɓe il faut gasa gaska yaho kay métar on saaha ɓe naata toon ɓe loto toon alhaali o faami soɓe jalti dendagal ko wonno toon ma heddo dendagal ko wonno e ɓalli mabɓe ma heddo e nder gaska he on mo ganduɗa hoorema noon ko ɓamtare firtare udditare yajne yiiɗi on pelle makko waɗete koye dow lekki watte koye dow lekki ceerno noon no weeɓi yimɓe fof mbawa ngabbidde eyyi ɗum taki mbimani ɓe ganduɗa ɓe mbawa ngabbude hande étage uji ɓuuri heew e étage tan ɓe dokketeɓe yo mbat e dow étage ɓe ɓofto toon toon soɓe neeɓi ɗum rek Allah yajjini alhaaliji mabɓe laɓɓine jeesa mabɓe ha laaɓa eyyi oɗon ƴeeɓa yaw Piindi TV yewta men gande men hanki fina tawa joɗɗen koye ceerno Ousmane Gangue en keɗima ko haali ko ceerno Ousmane caggal yewta noon ñanden won namdiɓe ko faati e ɗemɗe aɗa heewi haalde ko faati e ɗemgal beele ɗemgal ina tolno e jaggude neɗɗo ha ɓuura won RFiji eyyi eyyi ɗemgal ina nagga neɗɗo ha jomum lelo ronka yaade hayɗon ɗum ɗemgal no ɗum waɗa ɗemgal na nagga neɗɗo ta kala ko ɗamini o heɓata kala ko ari e junggo he tayat kala mo haaldi firda te kadi e caɗele tan o hoɗata ɗemgal na nagga neɗɗo kadi ha o wone bat e nokku golle amo golla o riwe ɗon saabu ɗemgal o riwe ɗon ɗum ɗemgal no ɗum waɗa ɗemgal kadi ina saabo neɗɗo jogo jawdi ha heewa jawdi ndi foof taya saabude ɗemgal ɗum ɗemgal no ɗum waɗa ɗemgal kadi ina saabino jagga koyɗe neɗɗo jomum ronko yaade ɓandu ndu tedda jomum amat saaha foof saaha amat tan ronko wawde wadde hay bat wayno ko ñiiɓa e nokku goto ta ñiiɓaka ta ɗemde tan mbaɗi ɗum nde wonno nde nelaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam wino so tawino wonko wawi adade neɗɗo e yanade muɗum wonata ko ɗemgal eyyi ɗum taki
ɗemde noon ina certi na waɗi ɗemde nde gandanɗa hoore ma ko kiite na waɗi kiite na waɗi kiite na waɗi ɗemɗe ɗe ganduɗa hoore ma ɗe mbaɗani kiite ɗemde kiitade eɗe kiitake jiiɗa e labɗe e kiitade jiiɗa ɗemgal walngal ngal kiite noon ɓuuri bonde kala ko jiiɗa kala ko ngal haali timmata waktu ɗum ɗon wodata ɗum woni ɗemgal waɗa ngal kiite kono noon amma ɗemde ɗe ganduɗa hoore ma ɗe mbaɗaka kiite woni mbiton ko ɗemɗe labɗe hay ɗemɗe labani koɗe tunuɗe kono noon kañum samori waɗa ɗe kiite ko ɗum ɗo sertidi ɗum kanji ɗiɗi ɗum taki hen sahaji a hokkat neɗɗo dañɗo ɗemgal gandanɗa hoore ma ko watgal kiite dokkamo hunde o waɗa kono yiyata saabu dokkuɗamo ko lekki gandanɗa hoore ma ne wawi laɓɓinan ɗemgal ɗemgal waɗagal kiite noon jiiɗa e ngal waɗaka ɗum taki neɗɗo so tawi aɗa waɗnamo leɗɗe il faut que daramo ganda oɗo ko holɗum o wondi carrément so tawi a anda ko woni e joomum tigui a wawa safrude ɗum a tampat tampinamo kono a safratamo abadan ɗum taki ƴewgal lamgal waɗi fayida saaha foof saaha a jaama ceerno son Gangue sen garte neɗɗo ayema no addi haaju Allah wallima e timle joguiɗa ɗe mbiɗa ko timgal leydi ɓurɗa wawde wadde a timani ɗum a yii heddima lodde to banggue ɓandu mum a looti ɓandu ha laaɓi ko fate e ndenka e kisal holko mbawɗa waɗande mo ha tawa janggo hon ɗum heɓatamo walla so tawi heeɓimo battinta e makko ndenka e kisal eyyi on mo ganduɗa hoorema so tawi won ɓandu wonko woni e ɓandu makko caggal nde timan mon timgal lamgal ko fati e batte toɓɓe mi andi oɗo rafi makko foof ko batte ɓandu ndu on so tawi ko batte seydane so tawi ko batte dabare so tawi ko batte ɗemgal na waɗi lollede pelle ɗe ganduɗa hoorema ko pelle balɗe jeeɗiɗi so heewi ha heewi balɗe jeenayyi ɗen pelle so allahu lamɗo jaaɓi so tawi o waɗnama ɗum inchallahu rabbi nde balɗe jeenayyi ɗe timmata nden lagal ko wonno e ɓandu he ma iw ha laaɓa mo nodduma o yima carmine yetta Allah no fewi saabu ɗiɗo dumunnaji fof mi ɗanaki kono hande mi ɗanima ha ɓendormi inchallah ko so watti ɗanade e holko mbaɗantamo tawa hono ɗum wawa yantude makko janggo tawa ne wawa waɗandemo eyyi so tawi o gasni ɗon na waɗi lekki gandanɗa hoorema mawo waɗande ɗum kono so tawi o waɗnama ɗum kadi o toñata kono dennagal ummiɗo wi ina loramo futoro tawatamo e dow leydi kanko lorata hay goto ummanta o lorata ko hay goto ummanta ko hay goto kala ummaniɗomo noon futoro tawata ɗum e dow leydi masalan kala ummaniɗomo ummima hande ɗo e oɗon nokku mo gonɗen yeehi hade makko joftude ɗo o yettotako eyyi manam futoro jofatamo abadan kala nokku mo wawi yaade bonnoydemo so tawi o yettima ɗon o bonnimo ko takkusan futoro tawatamo e dow leydi eyyi ɗum ɗon noon ko neɗɗo tan suɓoto so tawi ɗum ina ɓuranimo min kalnamo no gollirte eywa so jaaɓi o waɗane nden noon so tawi ko woni koye ɓandu iwi dennagal gummiɗo suɓaka ina bonna mo kikiɗe tawatamo e dow leydi inchallahu rabbi to on banggue sen gayni jawten to banggue dewle men no kewi cowuji woɓe jaaɓe sisiɓe jaaɓe dokkata dépasse ɓe ko goɓɓe tan fi dugdama tefama hoddiɓe gari wawatama hande ƴetti bagage heehi arti wooda mbiɗomon saaha wonata e debbo wonta e gorko taw ko waɗa hakkude mabɓe ɓe mbawa wondude ɓe mbawa wurdude beele oɗon jiiya ɗum e hen sahaji so jiiɗum e dewgal beele ɗon mbawi ɗum safrude e hen sahaji no waɗi yimɓe ɓe ganduɗa hoorema e batte dewle waɗa ɗiɗo ndenduɓe ɓe jiidata hakkude mabɓe ɗum saboto waɗa alhaaliji ɗiɓe mbaɗi hen pour hakkude de bona wona hen sahaji noon ko poɗodiral manam oɗo gorko yiiɗa oɗo gorko noon heɓatamo resamo goɗɗo o fay e sernaɓe ina bonna ɗum takata ɓe mbawata wonde e jaam kamɓe ɗiɗo saaha foof saaha ɓe gonta koye caɗele hen sahaji noon debbo ina wonde e seydani mo ganduɗa hoorema yiidata gorko ndesɗomo o ɗon kadi dewgal ngal ɓe gonata e jaam feeh ɓe ceerani ñande foof ɓe ceeri ɓe gonata e jaam ɓe mbayat no jiiɗuɓe yumma e baaba kono feeh aɓe e dewgal ɓe gonata mukko e jaam ɗiɗo nani e dewgal ɗiɗo kadi nani e ko ganduɗa hoorema na e hakkude yimɓe ɗiɗo yiidodirɓe kono ko mbawmani haalande woni so tawi ko batte dewle on mo ganduɗa hoorema ina yiiɗi debbo o yiɗamo walla on mo ganduɗa hoorema resi debbo o jooɗi ha weeli ɗum rek yeehi lawol muɗum ɗacci ɗum yeehi ɗo kala waɗi ñagodeji Allah yiyani hay batte yo ar e amam on mo ganduɗa hoorema noon ko debbo o joguima joom galle o yeehi ɗaccimo kanko e sukama makko toppitaki mo
jarani amo ya hay ɗon yo noddam so allahu lamɗo jaabi joom galle o ma artu nder galle makko cook te kala ko wimo ko ɗum o waɗata kala ko wimo ɗacca o ɗaccat kala ko wimo waɗa o waɗat kazalika so tawi gorko mo ganduɗa hoore ma debbo muɗum yeehi acci ɗum jaɓani resede caggal nde ganduɗa hoore ma o dagini hakkude mabɓe o salima joɗade galle makko yo noddam so Allah jaaɓi mami wadduɓe mawo artu e dow jaam te kadi so ari kadi mawo jooɗo to wonta ummade ɗon so wona e yamirore makko ɗum musidɓe men fulɓe ɓe ne heewi e mabɓe ɓe ganduɗa hoore ma ɓe ndesa rewɓe kono rewɓe jaɓata joɗade minen ñaago kadi rewɓe yoɓe ɓuur tinnade no feewi ɓe ɓuura toppidale dewle mabɓe saabu dewgal weeɓani nden noon so tawi Allah hokkima joom galle yawat feere toppitoɗamo kono musidɓe fulɓe ɓe kadi aɓe minen ɓe mbasiyo kadi yoɓe ɓuur tinnade ɓe ɓeyda muñal inchallahu rabbi ko taki noon min haala kaɗo haala ni heewi e mabɓe ɓe ganduɗa hoore ma aɓe kam nodda ta joomen suudu mabɓe yeehi ɗacci ɓe kono noon hatta mami walluɓe ha joomen suudu o arta kono noon mi wasitoɓe kan yoɓe ɓeydu muñal gandira noon Thierno Abou dendagal mo ganduɗa hoore ma ene jogui joom suudu o yeehi o ɗaccimo so noddi kam ma Allah artirmo saabu mami waɗa hen ko ganduɗa hoore ma mawo artu to so arti so wona yamirono makko o wonta yaltude galle o so tawi ko debbo so tawi ko gorko inchallah Thierno GANNGUE ɓe ponno wiide onon gollotoɓe oɗon tuuma hen sahaji saabu goho so tawi neɗɗo foɗodirama walla sohli bonnude galle heewi arde koye moon onon liggotoɓeɓe ɗum ko goho saaha kadi ɓe mbiya ceerno goto ari ɗo tan ala yaade waynima debbo he muɗum walla salmini debbo yaade debbo wankama yiyede ko jabtoɗa e ɗum eyyi ɗum ɗon de ko sasoɓe gonnoɓe e ladde tan mbaɗatno ɗum sasoɓe gimmotoɓe banggue funnague hedde Casamance to ko kamɓe tan garta hen banggueji soɓe jaaha ɓe nawra rewɓe jananɓe walla ko way noon eyyi kono min kam ko ɓuuri heew saɗo jahatmi komin gaddateɗo manam neɗɗo wiyatami ar nokku sanggam mbaɗana kam toon golle sanggam mina naata galle o ha mi yalta debbo yiyatake mi yiyata debbo saabu kala ko addata kadi o harnata ko emo gondumi o min o yiyata kam addi kam ɗon ko golle e nder suudu so tawi mi yalti rek on komi natɗo e oto mi rutto to gummimi to eyyi ɗum taki noon so wirtima ɗum ɗon kam kala mo ganduɗa hoore ma mine gollide e maɗa ko goho ko par téléphone walla ɗiɗi jomum ummo ara ha e amam kono mi wona tan jiilotoɗo hen guure eyyi kono noon Allah ne newnanimi mine yiiɗi yaade Mauritanie e ɗiɗo dumunnaji e nduɗo lewru inchallahu rabbi nduɗo lewru ndu gonɗen ɗo e balle nogas dal walla balle sappo e joyi so haaji Allah ma tawam toon to Nouakchott inchallahu rabbi amin ya rabbi saabu musidɓeɓe kadi saaha hen saaha foof saaha ɓe nodda wonɗo no ceerno i an mane garata so allahu lamɗo jaaɓe nduɗo lewru gasirde lewru ndu balle nogas walla balle sappo e joyi inchallahu rabbi ma tawam toon to Nouakchott inchallahu rabbi yo Allah yettin noon ka tedduɗo motannaɓe ko tedduɓe ko teddinoɓe kadi ka neɗɗo jaam yamo kamen koɓe jaam yamɓe koɓe moƴƴuɓe yo Allah hokke jaaha e jaam tawaɓe e jaam gaccamen e jaam garta e jaam kadi ɗaccaɓe e jaam tawɗa en kadi e jaam ceerno Amadou garten to banggue safuji musidɗo no wiya kojomaji ɗi keddi ko seeɗa mami ñagoma kadi leydi ndi ɗo tolniɗo sono gumi safuji ɗi cakkitoɗen ko leydi ndi tolniɗo fitnaji gonaɗi hen ɗi darogol yankoɓe fondowaɓe fa assemblée fusama fa koye woteji so leyɗele dillino ene heewi mbaɗon hen dowuji e wasiyade yimɓe gartan to banggue safuji safuji ɗi ha joni donc kam yo gas ha joni ɓalli muusoji en koyɗe muusoji en ɗaɗi en ko wiyete ko hande emoyde tampini yimɓe gonɗo nder gonɗo boowal wooda mbiɗoma mi nani bawɗo mi yeehi toon woodi ko kemmi seeɗa samoyi kono kadi wonti ɗo wonno banggue ngowagu aussi ko noon wooda jaaɗo wiya mi yii neɗɗo o hokki kam hunde mi hutoyima mi yii hooram yeehi ha ɓooyi kadi yeehi an ko joguiɗa e ɗum e alhaali gorago Thierno Abou e alhaali safara woni alhaali émorite alhaali reedu musori koyɗe musoje foof eyyi ne jeeya hen ko ganduɗa hoorema ko siti jeeya hen ko ganduɗa hoorema ko émorite won hen ko ganduɗa hoorema noon jiida e ɗum ɗon foof woni batte goragu ko rafi hoore muɗum ko rafi mo ganduɗa hoorema kadi wona moni foof wawi ɗum comme nooba rek heewɓe ina mo mbiyata kaari mi yehini muɗum o waɗani kam nooba kono noon ɓooyani alhaali ɗacci aɓe mbiya kadi heewɓe ne mbima waɗi ceerno dokkuɗo kam lekki jarmi batte goragu kono safrani no goragu ngu manam nde jarmi ɗum ɗon min tawi caɓantati mi yii hooram gasi min noon dendagal mo Allah waddi kam e batte goragu
wona tan kalma kono ko safara dokkatmani mo ganduɗa hoorema safra ɗaɗiɗi haadi cella kebta hoore maɗa tawa wonta daaroyde safara nde wonno nde kadi goragu jogui galle sa yi neɗɗo ɗacci galle yummum e bammum ari galle maɗa wona ñamde e yarde wona lelade ɗo ɗaati saabu foof o ɗacci ɗum galle yummakko e galle bammakko walla ɗacci ɗum ni galle makko nden noon worɓeɓe kadi yooɓe ɓurtinnade e safara caggal ɗum noon so tawi ko batte emoride noon ne waɗi so tawi ko jaltuɗo o yo natɗo o foof ne waɗi leɗɗe muɗum ne waɗi leɗɗe mbaɗa hokkede so tawi a rawi traitement o ma Allah rokkuma afiya dendagal ko wonno e ɓandu he ma iw ha laaɓa so tawi ko batte ndoku siti ɓandu ndu ina fedda walla ko wayno noon walla jooɗo tan ina yaltina ñawande ɗum noon kadi so tawi Allah newnani en kadi saabu siti e hoore muɗum kañum yo emurid kadi ko yimɓe hewɓe ganduɗa woni ina bonna goragu ina usta goragu no fewi ɗum taki kala moɗo ina usta goragu te kadi ina haɗa neɗɗo kadi dañde ɓesgu nden noon kala moɗum woni e muɗum foof yo waɗ feere tinno safra hoore muɗum so tawi safrima rek inchallah ma cellu inchallah ceerno Ousmane a jarama dawal men battingal mi wino joni ne waɗa saaha gila ko yawti to banggue histoire so tawi leyɗele dilli walla nokkuji dilli walla firnaji keewi no yimɓeɓe jolorto hande ni e nder ɗeɗo maaje accident ji auto ji ɗi hay hande subaka waɗi e ko heewi ene heewi onon anduɓe hunde ɓe woda sakkitɓe mawɓe men mawɓe nden ɓe cakkitono wiya hande cakkoɗen naggam o mirden naggam o walla juulen ha sabba naggam o konngol ma cakkitol fewde saaha gonaɗo o hol wasi omo panta yimɓe alhamdulillah dendagal mo ganduɗa hoore maɗa ne yiiɗi hisde no feewi yo ɓuur renade saabu kala saaha sa yi Allah ne jippina bala e leydi tan wonko saabi ɗum ko wayno bonandeji kewɗi e bakkatuji kewɗi e ko ganduɗa hoorema Allah yamirani ɗum yiiɗa ɗum nden noon dendagal mo ganduɗa hoorema ani ɗum ɗon nemma walla nema ɓesgu maɗa ya wat feere ñibna bisimillahi rrahmani rrahim laabi temedere e sappo e nayyi ɗi gadortoɗa temedere e sappo e nayyi bisimillahi rrahmani rrahim ɗum noon so tawi aɗa ɗum waɗa aɗa hen du'o yo Allah renma rene ɓesgu maɗa rene leydi maɗa e gollal maɗa e dendagal ko gandanɗa hoorema aɗen hen dilla ma Allah renma te kadi ma Allah ren ɓesgu maɗa ha ta ɓe tawetake e bonandeji kono kadi ɓe gonta yimɓe mbayliɓe kono kadi leydi ndi gonɗa ndi kadi aɗa ɗon wuura kadi ma Allah waɗ noon jaam inchallah taala a jarama temedere sappo e nayyi neɗɗo ido nayyi ɗi waɗa sappo ɗi waɗa temedere nde bisimilla ma konngol ma cakkitol faade yimɓe almuɓe hooliɓe ma ittoɓe jawdi men no tottuma e jamma ñalawma subaka e kikiɗe machallah kamɓe foof ko yetteteɓe saaha fof saabu saaha mo garno foof mine yettaɓe saabu ittude jawdi maɗa hokka ɗum dokkade mo a meeɗa yiide ɗum ɗon wona ko weeɓi nden noon dendagal mo Allah hokki nden noon ɓerde saabu nde hoolare ɓen noon saaha fof saaha ɓe jettete ɓe jarne yo Allah ɓoynuɓe ɗo kadi Allah uddide damre arsigueji reneɓe ha artreɓe e nder leydi he e dow jaam kamɓe ɓesli mabɓe e dow jaam mi jaahi malana rasulullah sallah sallam ɓe jettama ɓe jarnama onon kadi on jettama on jarnama yo Allah waɗɗo jaam e kisal kono kadi oɗo télé mo gonɗen Allah waɗamo kadi télé mo ganduɗa hoorema ko dow immeuble mo ganduɗa hoorema dow ha less wonata kala to neɗɗo wawi wonde e dow leydi ina yeeɓamo inchallahu rabbi yo Allah yettin en ɗon mbi jaahi malana rasulillah jarama ceerno Amadou Gangue a jarama yeeɓiyankoɓe ayo Piindi TV yewta men a gande men fina tawa e ñalawma hande o ko ɗo katen ha lawol ngol so Allah lamɗo jaaɓi